goto ko wawi fof yimɓe sappo so ndi ɓuurata ɗum buula ko noon kali mon Allah ferlo ɓuura ɗe fof dal ko ferlo ala ko jogui sona onon o wi ferlo ala ko woodi kadi ala ko jogui so wona onon min kalfini on koye amen o wi kadi ne min kalfini on koye amen ko onon goni lamɓe o wi ko onon kadi Allah waɗi lamɓe yo Allah lammin on o wi kadi yo Allah tabbitin ɗum e moon yo Allah ɓamtu on o wi kadi ne yo Allah suur mi yetti on o wi o yetti on no diwan o fof kadi calmini on o wi diwan o fof kadi salmini on kadi eɓe beltani on o wi kadi eɓe beltani on guila on garani o wi guila on garani ko nanani min haale ko o wi ko nanatane haale ko ine welimi min o wi ene weli mboɗo feewi wonno won ko Amadou min kaldat téléphone aji o wi wonno won ko haalta e Diallo téléphone aji ya ɗum beeli o wi kadi ɗum ene weli haala ka noon ne wawi taw juuti o wi ne wawi kadi taw haala ka juuti kadi ko haala nayejo hoore nde ko helde ni o wi kadi ne ko haala kilifa o ma taw duuɓi ɗi keewi ɗum noon mi calmini on mi yetti on o wi kadi mbiɗa ñaago Allah tan mo ñaago Allah tan ko dogoton ko o wi mo ñaago Allah ko dogoton ko yo Allah fewnu o wi yo Allah fewnu ko jahaton ko o wi ko jahaton ko yo Allah moƴƴin yo Allah moƴƴin mi calmini on o wi o salmini on mi yetti on o yetti on goto foof inde mum yettode mum ferlo fof ine caggal mum kadi onon arɓe o wi onon arɓe ɓe ko wayno Demba Dawde en o wi ko wayno Demba Dawde en mo limmo fof juumat Demmoɗi Hawa en Demba Kum Fata Ñalal en eyyi onon fof mi calmini on mi yetti on ferlo ɓe fof calminama kalim mon Allah diwan o wi kalim mon Allah kadi diwan o jaral ɗon jafoɗon bandiraɓe on jarama haala ka heewi bandiraɓe min ko Mayram Samba Siley Diallo mbiyetemi eyyi pamon Mayram Samba Siley Oumar Dem o wi kadi no salmini bandiraɓe jeeyaɓe ɗo e secteur Fourdou ɓe kadi mi salmini chef de village Wuro Ngo o wi kadi no omo yetta mawɗo moƴƴo malaɗo chef de village Fourdou Mbayla mi salmini rewɓe Wuro Ngo o wi o salmini rewɓe Wuro Ngo mi salmini rewɓe commune Houdalla foof o wi o salmini rewɓe commune Houdalla foof surtout makka de ɓe rewɓe ɓe gondumi e fédération amen o wi surtout kadi ɓeɗo rewɓe ɓe wonde e fédération mbo joguiɗo o ɓe mi wawa limdude fof sa limi juuma kono mi salmini ɓe mi weltanimamaɓe o wi o wawa limtude fof siko sa limi juuma kono noon kamɓe fof o weltanimaɓe ko wona ɗum ko hande neɗɗo ne weltini ne wawi ronkude hay haalde o wi so wona ɗum neɗɗo to woni ɗo neɗɗo ene jogo weltare ha horo haalde somi yiiɗo Amadou Dawa Diallo o wi so yiiɗo Bala Samba Ali Pullo haaɗe waɗa mi yiiɗo Harouna Demba Souleymane o wi o yiiɗo Hammadi Ferlo Harouna Demba Souleymane mi yi Aliou Dembourou Sow o yi Koddo Demba Lella mi yiiɗo docteur Oumar Ba o wi o yiiɗo docteur Oumar Ba B52 mi yi monsieur le maire commune Houdalla Sorta Demmodi Ba o wi o yiiɗo Demba Kum Fata Ñalal gorko mo jasani o mi yi Mignam Amadou Harouna Diallo monsieur le maire Ranérou Ferlo o wi o yi Amadou Harouna Diallo maire ɓurɗo wonde cukalel e nder Sénégal ko weltare tan o wi ɗum kadi ne ko weltare tan bandiraɓe mi haalani ɓene o wi bandiraɓe ɓe o haalani ɓe ɓen mi wawata wasde haaldeɓe saabu kawam Yero Modi Doro nan ɗo jooɗi Saram o wi o wawa wasde haaldeɓe sibu kaw makko Yero Modi Doro nan ɗo jooɗe jonde kawam Hamidou Bocar Saydou nan ɗon o wi kaw makko Hamidou Bocar Saydou nan ɗo mi salmini yimɓe wonɓe ɗo ɓe foof o wi o salmini dendagal jooɗiɓe salim mi jarni on mi yetti on mi wi on bisimilla e galle o saabu ɗo mbiɗa foti bismade ɗo mbeɗa jarna joom wuuro kañum e ɓiyum tedduɗo Mayram Samba Siley ko neɗɗo dariɗo e politique mo mbatten o mi yetti kala garɗo ɗo koko ɗeɓi hirde ko asman ndungu gonɗen responsable uji arɓe ɗo fof mbeɗa salmina ɗum responsable uji départementaux ɗi e responsable uji locaux ɗi kamɓe fof mbeɗa salminaɓe min juuroɓe ko addi min ɗo ko noon ko kabaru mum nan toon jamma e ñalawma ko affaire élection député ji élection o foti wadde ko 31 juillet danaka heddi hen tan presque ko yontere on élection noon minen responsable uji foof min kawri min jewtidi min nanodiri min kalde président de la république monsieur Macky Sall min mbi Aliou Dembourou wonata candidat député oɗo mo mbatten ɗo en eɗen ñaagui bandiraɗo kala to woni yo waɗa hen fulla mum e fayida mum mi hanno ɗo en on jarama on jii Demmodi e Lappole on jii joom lappol ngol Aliou Dembourou on jii Amadou Dawa takɗo ɗum ɗo wadde o par ce que 100 kanko ɗum ɗo watta
neɗɗo sona haala yo haal gonga par ce que minen min paami min mbawa wasde yaadude so min jaadani min mbawa on nafde min mbawa nafde diwan o goto e amen fof ene gumi Allah goto e amen fof won ko Allah hokki ɗum ha sidi ala ɗo e amen min jiiɗi ko ndaron min mbayonno min mbayni ndendon jaadon ñamdon liggotoɗon mo waɗani ɗum ala ko faami mo waɗani ɗum kadi wonko jogui goɗɗum ko wona ko min jiiɗi ko a wawa yakorde amen mbiya ko minen goni responsable uji ma minen min kalda min joddo e mawɗo leydi min kalda e mum min nandira e mum e dow condition ngaji leerɗi nañ min gara e moon min mbiyen ndende liggoɗe kokken le meilleur résultat département et Sénégal mbiyon min ngala hen ɗum wawa wonde te résultat ji koko garata kala centre de vote ma ɓete ma ande ko woni ɗon e ko ala ɗon min jiiɗa Fourdou wooda ko herƴini ɗum par ce que min miiji wadde Fourdou ko e diwan Fourdou ko Allah tan andi ɗum min jiiɗa noon wiide président mbiɗen jiiɗi ɗum ɗo Fourdou mais Fourdou kamɓe kerjini votam ɓe jaɓani ko kalɗon ko nawe ɗum nakara walla nawe ɗum lumbol min jiiɗi komin nandiri ko min jamdiri ko Aliou woni candidat men laaɓɗo ceer minen min ngala hen sikki sak ko président de la république minen fof min ligganto par ce que so heɓani majorité assemblée woni o yani ɗum firti woɗɓe laamo wiyoɓe ene conkoɗoɓe on gandaɓe ɓe gondi ɓe mbawa on nafde ɓe mbi ko eɓe cansa ko wonno e leydi ndi kala ɓiɗɗo moɗɗo to wonno wasa firtude haydara ɗum woni jaɓɓal mabɓe kala to jiiɗa candidat mabɓe ko ɗum woni anniye mum on mbawa ɗum wotande hayso wona Aliou Dembourou gotane président Macky Sall gotane Amadou Dawa par ce que kokkuɗo konngol makko président de la république e yeeso amen min jiiɗi ko wiide président min mbaɗi ko min ponno wadde heddi ko an président Macky mbaɗana min ko poɗɗa waɗande min mbanna ferlankoɓe poɗɗa waɗande ferlankoɓe ɗon min jetti minen alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah jogade ɓerɗe moƴƴe pour min mbawa yaadude kala mbo welanno ko ɗo wiyata komi ala hen par ce que ine jogui responsabilité hoore mum so Oumar welano wiyomi ala hen hay goto fortatamo hay goto amo bonnande haydara mais o ƴeewi ko ɗum woni ko nafata ferlo ɗum woni ko nafata sukaɓe ferlankoɓe les 4 département de Rani ɗum taki noon bandiraɓe min jiiɗi ŋutu less o haalulaji cewɗi lesdi goppon ɗum laakara betɗon ɗum laakara par ce que min ndewata hen te hay goto mon wawa min wannude ɗum kala cikkuɗo ine wawi ɗum bonnude funti hoore mum soɗon mbawi jaadon soɗon mbawi liggoto ɗon ñamde sukaɓe mon yon jaadu rewɓe mon yo jaadu ko ɗum woni ko min jamiri on mbawa wiide min mbiya on ko ɗum min jiiɗi mbiya on min mbaɗani ɗum on natti wonde militant mbaɗe ko nafata ɓe nafataɓe ko min jaada nafataɓe ko min dañe meilleur résultat ministre waɗe ɗo directeur général waɗe ɗo PCA waɗe ɗo goɗɗum waɗe ɗo naftoro ɗon en meeɗa ɗum dañde hikka eɗen mbawi ɗum dañde oto kaɗen ɗum koye men wasden hadde ɗum noon ko enen daranaɗo goto fof wiyomi woppat haajam e hammam ñande jour vote mi dami nanna carte lam ngal mi walla ɓiyam woota mi walla debbam woota mi walla sehlam woota ma on ji e ɗo e lewru nafoore mum ma on ji ko ɗum firti ma min garto ha ɗo min kalda e mon minen min pa joom wuro chef de village Fourdou hono Alaji Samba Siley o wi omo salmina Alaji Samba Siley Oumar Demba Jam Demba Bokke Demba Labba Demba Bohum Demba tawɗo joom wurago roni joom wurago ha yetti ɗum o salminama e darde makko d' abord o wi a salminama e kilifagal ma e darde ma d' abord e daranademo wuro ngo e nokku o o wi daranadema wuro ngo e nokku o e secteur o e daranademo aussi président de la république monsieur Macky Sall o wi e daranadema président de la république Macky Coumba Thimbo président men enen ɓiɓɓe sénégalais donc a yettama hen a jarnama hen kadi ka ñootowo
o wi kadi a yettama a jarnama sababude an ka mesalal a ñootowo calminen monsieur le maire de la commune de Oudalaye o wi calminen monsieur le maire commune de la Oudalaye babam hen tanam hen o wi ko bam makko hen ko tani ko hen wadde wona jilbo on jilba an koyɗe katode sowo temedere yaara temedere e engagement makko o wi kadi e engagement makko hamin jottinimo B52 ko ganduɗa nde yimɓe jotto e président de la république o wi nde ɓe jooɗodi e Macky Coumba Thioumba président de la république tous les sénégalais o dañano arde hawrude hen o dañano arde hawrude e jonde mabɓe nden kono o winomi kala ko nanodira omo yaadi hen o wi kono noon ko binoɗo mbo kala ko nanodira omo yaadi hen ko nafata département Ranérou e commune aji ɗi o wawa segade hen o wi kala ko nafata département Ranérou e commune aji ɗi o wawa segade ɗum ɗum taki ndew ari o ƴetti ɗo konngol o laɓɓitini gueɗe ɗe foof o wi ko ɗum tagi nde o ƴetti ɗo konngol nde o laɓɓitini gueɗe ɗe fof goto fof wawi nande hono candidat men ko Aliou Dembourou Sow o wi candidat men ko Aliou Dembourou Lela Sow calminen le coordonnateur départemental o wi omo salmina coordinateur département Ranérou Ferlo hono Hammadi Gadiɗo e politique Ferlo mbiɗa wiya expérience makko o wi gandal makko e miijo makko e doole makko ɓoydembo hen o wi ɓaydi umbo hen ɓoydembo e golle he o wi sababude ɓoydembo e golle he darde makko o wi darde makko e capacité makko o wi e capacité makko eɗen gandi omo timmi coordonnateur o wi enen fof eɗen gandi o wona mbewa mbeddaga e nder gayi haɗa kanko mee kanko mbo wawi hunde d'accord voilà donc on bangue e on bangue donc salmindemo e engagement makko mbiɗa sikki c'est bon donc salminde notre candidat mo ganduɗa hono Aliou Demba Sow ko kañum président Macky Sall joofi o wi e salminde Aliou Demba Sow mo ganduɗa hoore mum kañum président de la république joofi minen fof min jaadi hen Harouna Ba haali ɗum o wi Harouna Ba haali ɗum kamɓe fof ɓe jaadi hen pour intérêt strict o wi ko pour intérêt timmude département de Ranérou pour département Ranérou Ferlo mi salmino aussi jaadigal responsable uji wonɓe ɗo ɓe o wi kadi omo salmina jaadigal responsable uji gonɗuɗi ɗo ɗi hono Samba Loro en o wi hono Alaji Samba Loro Sow hono Harouna Sile en baba Harouna Sile en Idi en o wi Abdourahmane Diallo ɓuuri andirede Idi Siley mbiɗamo limode Mayram o wi kadi e ko wayno Boɗeji Samba Siley en responsable uji men arɓe ɗo worɓe rewɓe o wi dal so limi o juumat responsable uji arɓe ɗo rewɓe e worɓe hay goto yejjitaka hen o wi hay goto kadi o yejjitaka hen onon foof on calminama on jettama on juurama o wi onon fof kadi on calminama on jettama on juurama son jii ngal ɗo dental o wi kadi son jii ngal ɗo dental oɗon gandi Ferlo foof département de Ranérou renti ɗo o wi onon fof oɗon gandi kam Ferlo département Ranérou fof renti kono ngal ɗo dental o wi hono ngal ɗo dental en jiiɗa ko herƴini ɗum o wi en ñaagaki Allah kadi ko herƴini ngal il n'est pas question kadi ko ɗum wooda o wi kadi ne wona hay question ko kanjum tan woodi so tawi aɗa tumni e neɗɗo o wi sa tumnima e neɗɗo mbiɗa ko aɗa rewe mum o wi a dekkili koye mum ndewɗa woni responsable ma o wi ko kañum woni responsable ma woni leader ma o wi woni leader ma so joofimama bolol o wi so joofimama bolol rewegol bolol o wi rewegol bolol sa rewane e maggol o wi sa rewane e maggol a seli bolol o wi a seli bolol a tooñi o wi a tooñi wadde hotoya caggal ɗum o wi wadde wotoya caggal ɗum guinnitoroɗa mbiɗa wonde e Amadou Dawa o wi guinnitoroɗa mbiɗa wonde e Amadou Dawa kono mi waɗani ko wi ko o wi kono noon mi waɗani ko wi ko on o yalti bolol o wi on yalti bolol donc ɗum taki ene jari laɓɓinde ɗo o wi ɗon kadi yo yimɓe paam koko jari laɓɓinde no feewi
no responsable ji men e militant ji men fof no pamrete o wi responsable leji men ɗi e militant ji men ɗi fof no pamnirte engagement men o wi engagement men ko wadde élire Aliou Dembourou avec le meilleur score du Sénégal o wi woni fayide men ko wadde Aliou meilleur mbaɗen score Aliou gagnant département o 100%. Fourdou ɓeɗo so ndenti jiidama o wi Fourdou ɓeɗo so ndenti jiidama haala gasi o wi haala gasi eɗen gandi ko woni ɗo o wi enen fof eɗen gandi ko woni ɗo eɗen jogui résultat ji ɗi o wi eɗen jogui résultat ji jawtuɗi Fourdou ene wawi yaltinde de meilleur résultat du département o wi Fourdou ene wawi yaltinde meilleur résultat département ɗum ɗon kam min mi yiiɗum e ndeɗo jonde o wi kadi no o yiiɗum e ndeɗo jonde donc Mayram o wi kadi boɗeji Samba Siley merci e bismogol hoɓɓe ngol o wi kadi no o jarnima e bismugol ma hoɓɓe ngol a jarama e engagement mo o wi kadi a jarama e engagement ma an e Salamata Korka o wi an e Salamata Korka mbeɗi Oumar Demba ko enen puɗɗodino ɗo o wi ko onon puɗɗodino ɗo ɗum yaaji o wi ɗum kadi yaaji ha huftidini peut être hande département foof o wi kadi ha ɗum huftidini département o ha diwi ɗonne o wi ha diwi ɗon ene waɗi importance o wi ɗum kadi ne waɗi ko nafata ɗum ne kadi siftinore o wi ɗum kadi ne foti siftinirede yimɓe ganda départ bando o wi yo yimɓe gandu départ bando ko ɗo wonno o wi kadi ne ko ɗo wonno e oɗo galle e oɗo galle o wi koye o galle wonno wadde sen garti ha hande e gueɗe men o wi kadi sen garti e gueɗe men ko wiide yimɓe o wi ko wiide yimɓeɓe yon tinno yo on tinno yimɓeɓe mbaɗe feere noɓe jaltiri ɓe gotoya o wi yon tinno mbaɗen feere no yimɓeɓe jaltiri no gotiri caɗele men ene wawi wonde o wi caɗele men ene wawi wonde ɓayde candidat o candidat ɗi ne ɓurdi o wi candidat ji ɗi ene ɓurdi yimɓe jooɗo galleji mumen tan o wi yimɓe jooɗo galleji mumen tan mbiya hayso ko yimɓe men sappo gotoya tan gasi o wi mbiya hayso ko yimɓe men sappo gotoya tan yoni heddiɓe jarani ko ene gotoya o wi heddiɓe jarani kene gotoya ɗum ko erreur mawɗo o wi ɗum yon gandu ko erreur mawɗo erreur mawɗo o wi ko erreur mawɗo carte goto foof kartal mum ne sohla o wi goto foof kartal mum hay ponnoɗo aynoyde on ñan ene ñagora sibo Allah hoto aynoy o wi kala ponnoɗo hay aynoyde ene ñagora sibo Allah on ñan woto aynoy wona tan wadde élire député o wi wona tan wadde élire député ko ɓeydande liste nationale Benno Bokk Yakar o wi ko ɓeydude doole liste nationale Benno Bokk Yakar to to liste proportionnel to o wi to to liste proportionnel ko weddade toon kadi carte ha timma o wi toon koko foti weddede ɗum taki enen hay kartal men gotal fotani selde o wi wadde hay kartal men gotal fota selde donc ko occasion yimɓe mbaɗa profité o wi ɗum noon ko occasion yimɓe mbaɗa profité mbiya monsieur le maire joguiɓe organisation o wi ɓe jiiya monsieur le maire hono Hammady Ferlo joguiɗo organisation o no yimɓe mbaɗirta feere o wi no yimɓe mbaɗirta feere kala militant ji men wonɓe caggal leydi caggal département o o wi kala militant ji men wonɓe caggal e nokkuji goɗɗi ne mbaɗatan feere ɓe gara ɓe goota o wi kadi ne mbatten no mbannoɗen ni mbaɗen feere mbaɗen programme wonɓe ladde ɓe gara goota kono noon kadi kala aroɓe o wi kono kadi kala aroɓe yo taw eɗen janana koko beddanto en carte o wi kadi ya taw enen ne koye men eɗen janana ko weddantoɓe en carte welani gadda neɗɗo mbaɗana ɗum passe aller retour o wi welani gadda neɗɗo mbaɗana ɗum passe aller retour rutto jaam fo o wi rutto jaam fo donc ɗum ɗon nde wattate hakkille monsieur le maire o wi ɗum ɗon kadi ne yo watte hakkille on mbaɗino un excellent travail o wi ɗum kadi ne Oumar Sako o waɗino hen darde mawde Harouna Ba waɗi hen ligguey juɓɓuɗo o wi monsieur le maire Harouna Ba waɗino hen golle enen en mbaɗino hen ligguey juɓɓuɗo o wi enenne kadi kanko Amadou Dawa Bala Samba Ali o wi o waɗino hen golle juɓɓuɗo ko ɗum foof rendinte o wi ko ɗum foof rendinte yimɓe mbaɗa feere no militant ji men gaari goota e jaam e cellal o wi mbaɗen feere militant ji ɗi loggiten ɗiɗi gara ɗi goota jaam e cellal wadde onon en joom wuuro en o wi wadde an chef de village et tous les responsables politiques gorko e debbo o wi kala responsable ɗo politique debbo e gorko on dondama ngal dongal o wi gandon on casama ngal dongal on kalfinama bureau de vote et centre de vote Fourdou o wi kadi ne on desdama bureau de vote Fourdou kala ko foti waɗede hen o wi kala ko foti waɗede hen so Allah jaaɓi ma waɗe hen o wi wallahi ma waɗe hen allahumma salli ala seydina o wi Muhammad on allahumma seydina Muhammad rahim bandiraɓe Fourdou Mbaylo on calminama on caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasul sallllahu alayhi wa sallam emin jogui belamma mawɗo arde ɗo e Fourdou ɗo e galle joom wuuro Fourdou mo ganduɗa ko jinnaɗo amen ko foof amen min tawa ɗo kadi ɗeɗo jeece ɗe ganduɗa
ene wawi to banggue dawrugol ko ɓenni koɓe gondano Allah mo ganduɗa ala ko hori fooɗi kañum en fof wattiɓe neɗɗo goto eɗen jetta hen jomiraɗo e inde maire commune o docteur Oumar Sakho mboɗo sikki miɗo namno Amadou tourné men départemental 2007 PDS ko nden mbayruɗen yaadude tourné wadde so Allah e hoddiroji mum fooɗi min ha min mbawi haaldude min nanadira kadi taw ko yamirore président de la république ko yettere Allah wadde docteur Oumar Sakho ane le maire sortant kañum e maire commune mbo Ranerou e président conseil départemental Amadou Dawa Diallo mo ganduɗa sago hande ferlo ko wona ministre de la république ferlo ene jogui cadre uji bawɗi wonde hande DG ji bawɗi wonde ministére uji ɗum noon heɓatake gaga dental ala bandiraɓe joom wuuro haali ɗum nane ko goto wawi fof sappo ɓuuri kadi emin jetta mawniraɗo o saabu so min kaldi ko adi emin jiya président vraiment Harouna Demba Souleymane anne min jettede caggal nde jettuɗa Amadou saabu mawɗo so wone nder sukaɓe ɓe nanadiri ɓe ndeeji tan ko mawɗo o wela saabu wonko ganduɗa komin ganda wonko mbawɗa komin mbawa wonko jiiɗa komin jiyani emin jettuma e ɗum ɗon a wona haaside et puis ka moƴƴo mi yetta responsable uji ɗi Mayram Samba Siley a haali nane kañum e Salamata Jabel en Samba Loru en Harouna Siley en Idi Siley en ɓe kaali sen naati e limgol tan ma won mo goppuɗen Harouna Ba Gasgal en kañum e Keba Ndaw en mais jeunesse Fourdou miñam aussi les jeunes cadres mbo ganduɗa hande won gueɗal ngal laamu président Macky Sall rokkimo o woni ɓiɗɗo ferlo o woni ɓiɗɗo galle o ɗum ne ko yettere Allah so tanke yimɓeɓe ene ndenti ene kalda hay hunde ko ferlo ronki woni ko nafata tan ko haare mboɗo heewi wiide alaɗa yimɓe ya kono min kaɓe hamin pari min mahi nde ɗo huɓere haare basal ko ɗum woni basal fof noon ɗum ɓuuri bonde koɓe mbiyata ko haare ñiibi ko ayare copoƴƴi saabu wonɓe caggal ɓe so tawi woni minen ɓe min beldani sa dañi haaju ko goto kappotoɗa te goto walata koye woturu sa tawi emin beldi sa yeehi to Amadou a yahata docteur Ba jahata Aliou Dembourou jahata Harouna Demba Souleymane jahata Demmodi jahata Amadou Harouna le jeune maire mboɗo andi noon kala ko Harouna yi wawi ɗum réglu to duuɓi e gandal e ɓoyde hen e expérience kam ne hombo jogui ngelaƴaji ɗi ganduɗa so tawi no wonano kam aussi ko heewi dañetake hen emin ɗum jetta kanko Amadou Harouna emin jetta ministre Abdoulaye Daouda Diallo aussi emin jetta Farba Ngom emin jetta kala darinoɗo hen yo ferlankoɓe gon neɗɗo goto donc président Mayram Samba Siley e doléance uji ma he mboɗo sikki mi arat mi waɗa présider on ɗon conseil départemental monsieur le président wima ma conseil départemental mahan on magasin on ɗon donc sukaɓe ɓe joomen équipement ji ɗi aussi mamin paw e juuɗe maire ujunaje nogas équipement ji football jarato ko 15 mamin dokku maire mon ujunaje nogas rokko sukaɓe ko wona ko ɗum mataw hay sogo ujunaje nogas aussi ma goppi ɗo gam ñeñɓe ɓe aussi daña ko dillaniri gable mabɓe ɗum noon on jettama on jarnama paame oɗo élection noɓe mbini kamɓe ardiɓe wona gagnant o
haala ko ko yo yimɓe ɓe janggotoya enen mbiyeten ko en gottata sa yi eɗen donki dañde gueɗal bureau goto e nder Pikine walla Thiès ene fota e commune Houdallaye te enen commune Houdallaye ɓuuri commune aji men ɗi fof ko wotata to bureau goto ene fota e commune Houdallaye wadde ene waɗɗi en wodde 100% seɗen jiiɗi yiyede e tinede e nder laamu he ɗum noon emin ñaagui bandiraɓe ne jaltata goto e ganda kadi importance mo assemblée nationale jogui e leydi so tawi hay hunde ko waɗate e leydi tawa rewani assemblée nationale hay jobdiji jomen guure ɗe joom wuuro kama rewa assemblée nationale nde fuɗɗo arde moɗon kala ka jiiɗa ɗo neɗɗo ina yooɓe gasata rewani assemblée nationale wadde so tawi lamɗo leydi dañani majorité assemblée o liggataka ɓeɗo ɓe ganduɗa noon ko bandiji ganda en ganda no koɗirɗen ganda ko jiɗɗen ganda ko gañƴen mbi ko ene kaɗa président dañde majorité assemblée nationale ɓen noon ɓaari neɗɗa anda ɗum ɓe arɓe ɗo goto hen fof so askinama oɗon kawritoyo e aska a ƴettata carte ma beddanaɗa mba anda kalden noon e ɓesgu o kalden e sukaɓe ɓe saabu hanki ko guertegal heynotono coppi ndewa hen hande noon jiiɗon ko coppi keyno guertegal sukka hen alay saga ndewene sukaɓeɓe kalden e mabɓe ƴeewen koɓe jiiɗi ballodiren e mabɓe ɓe mbasa ƴettude carte mabɓe kamɓene ɓe dokka añɓe mbiya laamu président ka gaño Sénégal ka gaño ferlo président Macky Sall nda ari kañum fuɗɗi ɗo bourse sécurité familiale bandiraɓe ujunaje tati neɗɗo ene ɗo yooɓe e nder ferlo tawa meeɗa dawande laamu hay métere goto de président Macky Sall ari 2012 kono wona temedde joyyi ɓiɗɗo gorko suka mba laamu ligginta hakkude feera e mairie conseil départemental ASP grande muraille verte temedde joyyi kurka mankude sukaɓe tata ina yooɓe ɗo e département ko laamu yoɓata ɗumen temedde joyyi mbimi de wadde ɓen ɗon sukaɓe eɓe poti jaggande laamu président Macky Sall ene poti nangande jinnaɓe mabɓe neɗɗo kadi so tawi woni a yiɗi andu tan ko liggoteɗa ko mbiyeteɗa ƴeew ko gollata nofru malandu fuɗata koye hoore malande ɓiɗɗo fof dewtiɗo jinnaɗo muɗum koko welma e aduna tan dañata wadde deftoɗen enen jinnaɓeɓe kalden e mabɓe ko jiɗɗen ko kalanenɓe ɗum ɓe mbaɗana en ɗum kamɓene koɓe jiiɗi ko mbaɗanen ɓe ɗum Allah jarama on jarama